assalamu alaikum bandiraɓe, on calminama, on juurama. Weltare artude plateau mon yonta hande. Mi salmini yeɓiyankoɓɓe ha tengte yeɓoɓe émission yonta hande. Mi salmini ardiɓe galle o, mi salmini technicien ji amen. Donc sans plus tarder, mi hokka yaadiɓe am ɓe salmodira yeɓiyankoɓɓe. Min puɗɗo hen yewtere nde. Salma, mi salminima. Mi salmitimama Raki, mi salmini Jariya tam. Assalamtu aleykum awladu Mauritanie, assalamtu aleykum awladu Sénégal. Caggal yettude Allah nene, yettude Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yettude nene baba. En calmini aussi yeɓiyankoɓe Ayango Pin TV fof. On calminama, on juurama, on mantama, on manama, on mbiyama yeeso ko lawol inchallah. A jarama, weltanama. Jari, mi salminima. Madame Ndiaye, mi salmitima, mi salmini Salma Gueye Aidara, salminama nena mbiyama assalamu aleykum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV. Mi salminon to gonen to gonirɗon kala jeeɓo plateau min yonta hande, min calmini on, min calmini kadi technicien ji meɗen, woni debbo hen woni gorko hen e gardiɗo galle men o Bababou Samba Diop calminama. Ko Diary Ndiaye hande ɗon noon kaɗen. A jarama, a weltanama. Hade en puɗɗade noon ko sunare mawde waɗi e mogo Sénégal, kadi eɗen mbawi wiide caggal leydi ni. Sabu sa haali alimagaji wona Sénégal tan, ko international. Donc ko hawre ladial, hunde musde noon. Amin doni famille makko, min mbiya Allah yurmo yafamo, yo leydi ɓuɓanmo, yo ɓoy sakkanade duwanadema. Amen. Donc onon ne ko kalɗon hen Salma? Raki, hunde musde vraiment yaari cukaku. Ko noon so Allah sogli noon enen ɓe enen ñakkata. Kono en woni bandiraɓe fof kam yo Allah yurmomo yaafomo. Annan ko pulaar min kalata, ɓe nanta pulaar des fois, kono mo ngi jaale mom yo Allah xare aljanna firdawsi. Amin. Ko mbawmi haade. Astagfirullah. Eyo ko noon tan hande ɓe mbiyata ko noon ko ene fondinde sunare nde. Sabu alima yimɓe fof jiinde san. Machallah, min de mayde mako wax dëgg yàlla no waɗi kam touché no feewi, meeɗa wadde kam touché comme no jiyami e TikTok yimɓe mayini mi yaha ɗo mbaɗa mi kurtinat goɗɗum, mais kanko tellement no waɗirno souffrir aduna mo haalaji ko haalerno e ko fawre dow mo ni tan ndeysan. Ko ñagonteɗemo tan yo toon ɓuramo to ummi ga, ya barke Allah, yo malaka yermande e jaɓɓomo toon. Amin. Ko mbiɗa ko tan ene yurmini kadi neɗɗo wonto tolnotoɗa hankadin ɓe mbatte ses e miro kadi. Sénégal eɗen jogui tendance, kanko ni o haali e kongi makko. Sénégalais wallitta neɗɗo no to foti wallede to sohli yimɓeɓe to wona toon o wallete. ɓe goppat ko ha hankadin ɓe gandi hankadin a sisi e mir he hankadin a wawa wadde reculé, ɓe puɗɗo e arde ma wiide man ndeysan. Kadi dernier makko message ko wino ko tan, hande mayɓe ɓe mbawata yiide statut Facebook, yoɓe juul darɗe ɗiɗi ɓe duwanoma tan. Ɗum yoni inchallah, wallahi haali gonga. kadi haalullaji mufti ɗe o faweteno ndeysan. kaari ankani ha histoire makko mo wiyata ɓuri wadde mo affecté e gurdam makko nde o yahata Wakam nde taximanu kongi ɗi itti fawe guru makko. Kadi Sénégalais goppata ko ha hankadin jalta e aduna, ɓe puɗɗo e haalde moƴƴere ma. Kono tanga aɗa waɗa bêtise aji, aɗa waɗa ko gandanɗa hay goto famata, ɓe ganda taw ko tayre walla a tayani, nden ɓe gonta koye surtudema ni. Kono ɓe ballittama, ɓe ƴewata probléme o ko holɗum. kono sa yalti e aduna ɓe kaari ko moƴƴo wonno, kaari ko moƴƴo wonno. Ndeysan. Kamɓe mbaɗatmani des fois taw no wayni wiyanoɓe kaari ko moƴƴo ɓe ko ɓurma musé aduna ma ko kamɓe pawma ɗum. inchallah. Sabu haalaji bondi arandi oustaz goto haali ɗo wi yimɓe cikka
warde neɗɗo ko ƴeftude laɓi ƴukka ɗum walla mbaɗa ɗum wood ko pawɗa ɗum ko ɗum ɗo mais haala bonka ene jaggani sabu ene waɗi yimɓe ganduɗa hoore mum kamɓe koɓe rimɓe sa wiɓe hunde ɓe miijor ɗum haaɓe maaya sabu affaire o musade mabɓe sabu a joofima ɓe a haaliɓe konngol bongol an joni cikka ngollo a yejjiri ɗum te kamɓe ɓe jejjira ɗum sabu affaire o waɗi ɓe tuuse neɗɗo wona ko jiiɗa fof kaala walla ko ganduɗa fof kaala neɗɗo ne anda hunde namde wiyo mi anda sabu aɗa andi gandanɗa hoore mum ɗum somi haali gañan neɗɗo walla waɗat ɗum dani an ƴeew hakkude ma e Allah kono hande yimɓe natti ƴewde min mi wiyata sénégalais ko enen ɓaleɓe mbaɗen noon enen hande kalmo jiiɗani wone jammu nen suuri il faut mbaɗen feere ha cutten ɗum surtout hande réseaux sociaux ɗiɗo gadde yimɓe tan ko tampere yimɓe ne gonno vie uji mumen jurno tranquillement hay goto andana hay goto arande en wiye ko bandam bonnatam sabu ko bandam jottoɗo yiyami welanimi tan yaha e goɗɗo bonnami ɗum ɗon ko ndengal mais hande mo andama on takkodirani a anda ɗum an jotto hande réseaux sociaux aɗa jooɗo tiktok aɗa bonna ɗum ƴefta for mum tafa ko bella haalde en fof kaala yimɓe seydineji ɗi fof ngara so woni ko 100 vie jogorɗa jogoɗa hedde 1 million de vie yimɓe ne keɗoma saabu kalta ko bonande yimɓe ne ballitma e ɗum ɗon kadi mi sikki yimɓeɓe ko nayi haalima ko à tout moment enen fof en mbawi yarude noon te Allah so welama o ƴefta leydi ndi fof tagga ɗum taw ala ko mbawɗen hen haydara mais eneni miijota ko ɗum kanko au moins min mbiɗa wawi wiide ko neɗɗo Allah saabu ɗum ɗo fof o wayno yiino ɗum ni saabu ɗiɗo haalaji ko sakkiri haalde ɗo fof en jii on andi ko yimɓe ko ɗum guurat dal eyyi mbattodiren hakkillaji koye men dal ko ɗum ɗon en jiiɗi aɗo aduna o wona gonga fof kadi haalte wona neɗɗo yiye neɗɗo fof kadi haala des fois neɗɗo wawi yiide hunde nde ɗo oɗo affaire jiiya ɗum andi somi haali wonko watta neɗɗo o walla wonko fusara jeƴƴa kayra haalde saabi Allah ene laaɗo muɗum a waɗano pour on de mbaɗɗa pour nde Allah mbaɗirɗa ɗum kadi ni aduna hande o koko gasi ha wi ceer haydara jarani ɗum ɗo hen hay goto ko anda ko janggo hay goto ko anda ko joni a anda ko ɗo joni hay goto andana hoore mum dal affaire o dal ne foti yodde ene foti yodde laɓɓinen ɓerɗe men ɗe ganden aduna o koko gasi ha wi ceer haydara heddaki ɗo henna wadde ko jari ɗo henne mbiya neɗɗo won konngol ha affaire o nanggamo ɗe ñama ɓere mo ko ha un jour lelo maaya gummoɗa mbiya gonɗa wayde oɗon maayɗo walla mbiyaɗa haalema kono haaluji moƴƴi an ka vrai hypocrite an mbatta ko yetta heɓɓe himɓe par ce que waɗɗa ɗum ko pour yimɓe a waɗani pour Allah de te an ɓuron tampinde ma e gurdam mo konko maayɗo ɗo an ɓuron tampinde ma e aduna makko ala ka haalta ala ka wiita ala ka waɗatamo hankkadi o maayi gasi hankkadi o perdi hankkadi bone yani makko hankkadi o perdi quoi heddo yimɓe ne keɓa ndeysan ɗo kala to mbiɗa ndeysan andu ko bonano kala to mbiɗa ndeysan andu ko bonano boni rekkil ala yimɓe pour yaji ɓeru mbiɗen gadda hakkillaji koye ɓe ganden aduna ko gasi ha laaɓi a wi ceer haydara jarani ɗo henno koye comme joni test woni hanki moɓe nanni o woni mo noddanno téléphone o waɗa ɗum message o wiyamo yiiɗi haaldude mum o darta on holko yinno haalande ɗum ko muusimo pour on mi sikki koye réseau woni saabu on ene waɗe ene jigui view ji dal jigui audience konko holi on hanki ɓe kam yejjiɗ inde nde kanko alimo o waɗi on message e page mo Facebook on jaabimo o hokki on numéro mum après on hokkimo numéro waɗi ɗum signe haɓe haalde e mum holko yiiɗi haalande ɗum on wi won koye dognude so yettima ma noddimo nde on yettoto wiyama alima sankima ayi holko yinno haalde yettay saabu hankkandi ɓerde muusi ganda hol message mo yinno uppude yimɓe dal mais ko mbiyata ko rek Allah hoddirani yo haal ɗum ɗon ko malaise eyyi ɗum ɗon kadi mbiyami kadi mi yi affaire musɗo koma yimɓe mayɗo ene woni e nder bammule yimɓe ne mbaɗa live ene kaala live ene kaala ko haaju mumen anda hen saabu hande min mbiyami yimɓeɓe tilmam jigui fit neɗɗo andana ɗum sa jooɗi mbaɗa waɗa expliqué cikkata oɗo mata kamɓe jiiɗi yummay ba inchallah ana ƴewata hakkude joni ɓe natti ƴewde hakkude mabɓe Allah ko ɗum ɗo joni kam ha jamanu ne hulɓini saabu ɓe mbaɗi hay banalise mayde hankkadi joni mayde ɓe mbatti ɗum ko zéro ko yangue o haydara yangueji ɓe mbatti ɗum boora wallahi mayɗo an tan kay boora yaha jaha duwaw jiiya yimɓe ɓayra yinirde jaɓɓodira maɓɓodira jooɗo ene yewto mbaɗiron ka o waɗa mo mbaddiron ka kadi jalo ene hulɓini tan ɗum tagi min mi yiiɗa yaade duwaw
premier jour walla deuxiéme jour ala sabu aɗa wawi yaade ni bakkidinoɗa yanda taw attinani kañum dal woni gonga rek sa yettima tan doji ha kono lawa ko wi sone duwade keɓa baraji ha wontanma bakkar kam yo Allah dande si garten e ka bon en mbatta gonɗen koye à partir de alimagaji rek kalten kadi kono yewtere nde yajat sabu no français wiyata ko français wiyata ko la vie n'a pas fait cadeau à alimagaji gurdam makko foof guila o jibina kanko wallahi ndeysan caɗele min ɗum ɓeydi wadde touché noon o jibina o wonde probléme école yimɓe mbaɗannomo harcelé sabu kanko o wiyanno ko no famirta ni e heddiɓe no famirta ni jiiɗa mawni ko waɗannomo défendre o ummi ɗon bam makko menda ko kaw makko yane makko jafɗon kam e konngol ngol ummi ɗon kadi o dañi ɓiɗɗo dal gurdam makko fof o dañi dépression kadi yen no wiyete kadi excès de wonno wirte yen e français dal so weltimo weltoto ha ɓurta so tikki o tikkata ha ɓurta donc ɗum ɗon fof kadi yen ko rafi ɗi gandanɗa o kadi ñalawma goto kadi o ari damar galle makko o tawi yen ko 2 jours rek ɓoccode yen on vidéo ɓoyani ko 2 jours waɗi no weeri mum tan wona affaire o fayen ko 2 jours o wiyata ɗo ɓoccode pusama sar ormo affaire waɗi ko 2 jours min cikano vidéo kam faman ɗum min affaire o ɓoyani ɗeɗe ne boni koye neɗɗo sellanani hoore mum gara ɓeydanamo ɗum ɗo hen déjà kanko e série bete o wino sellani mi yaha France donc ɗum ɗon fof ene hulɓini dal wadde neɗɗo ayi ayiyat des fois neɗɗo ne jooɗi ene jala ene welti taw ko woni e ɓernde mum ko miɗon ko on ganda sabu so neɗɗo yeehi ha wiya min mi maaya mi ruttoto Allah ɓuri ko nguurammi wallahi sa won gurnameji no muusi wallahi waɗi gurnameji ala sens wallahi won gurnameji no muusi toro sabu hay maya pafta kanko noon o wi min mi maaya mi ruttoto Allah ɓuri ko nguurammi ɗo ko gonga en gondani makko en gurdani makko mais peut être aɗa yiya ɗum souffrance mo gandanɗa kadi nder haala makko kadi aɗanni en gondani mo kono ko haalata kanko wonani ɗo goɗɗo waɗat expliqué ko kanko hoore mum waɗat expliqué ko wuuri sabu yimɓe jeeɓi mo gandi o hammuni ni tan aɗan hen sahaji aɗa wawi yiide neɗɗo mbiyama foof mo kono moƴƴi machallah kono anda nder ɓernde mo ko wuurata il faut o wawa o jooɗo o haalanma kadi ɗum kadi ene moƴƴi kadi aɗan hen sahaji kadi keeɓa probléme joɗɗa ni kaala ƴeewamo mo kooliɗa kalna ɗum yalta ma woni ko wonma soulagé seeɗa ɓuri bonde fof ko moftude ɓernde mum ko ɗum ɗon hen sahaji kadi kanko min mbiyami ko waɗɗo mi sikki ne wawi kañum tagui wadde soulagé o mo yaa yimɓe darta goɗɗo woni film aji mo jouwata ñaguji ɗi kanko min mbirami mi yarawi kanko Allah hollimo mayde mo foof saabu film aji mo waɗatnoɗi o waɗino hen Daniel Motete o haali uy kala jiɗɗo juude saabu kanko oɗo année o paari hen kala jiɗɗo juude yo tandu sens muɗum nono wi ɗum ɗon kadi o windi kadi oppi e kala jiɗɗo juude o paari hen kanko paari hen wala so joué o paari o paari hen joni kala jiɗɗo noon yo tandu sens muɗum wasata taw sens mum en hen ƴefte ayi ɗum ɗo fof min mbiyami Allah sabu Abidjan o wino ko Abidjan men haɓe joguino projet toon woni film aji ɗiɗon tan mo zonno toon ɗi yo zonno donc nen ɗon tan en tout cas mbaɗe ko moƴƴi kalon ko moƴƴi kalto Allah tawi on kam gandon kam alors wonɗo mo jigui sawru morande won lapparan mayde ko kumpa ma ganduɗa hoore ma anda ko holnde en anda holon heure yo tawre moƴƴi tan ni anda holnde en kadi sa maayi ɓe seedonoma ko yooɗi te koɓe seedontoma ko au lieu que ne gurɗani ɓe kalanma ɗum ɓe kalma ko moƴƴi ko sa maayi nen ɓe te Sénégal am jeeyi fawde neɗɗo kaaɗi kamɓe jeeyi neɗɗo wiide ko kangaɗo kaalaɓe mbima ko kangaɗo oto heɗo ɗum walla ndani walla ɓe nda ɗuma yitere nde gandanɗa hoore mum an a yiɗade sah yaltude société o tellement haalaji bonni maɓe kalare maɗi taw jomum ne andanama kadi des fois mette ɗe gondata presque des fois wona société o ni ko famille ma e hoore ma fawatama ɗum sabu an sa yeehi to neɗɗo kalfinama foof ma nder ma e bowal ma omo andanma fina subaka
jiya neɗɗo yimɓe ne jooɗi ene kaala e ma ko gandanɗa an a jaltinani e hunuko ma te aɗa andi jaltino ɗum e hunuko ma ɗum ɗo fof ne waɗa neɗɗo est ce que kadi yana ene weeɓi kadi guitta ko mettuma yana walla ko gurta ko mara ko ɗum addani joni yimɓe ɓe natti hoolare hay goto ɓe mbima hay jungo ma nanoro hool ɗum saabu a tuma man wawi jamfare mum fima hello wona lojma eyyi saabu ko ɗum noon hankkadi yimɓe natti hoolare ko egguidal saabu a yiyat mo ɓurnoɗa hoolade kalna ɗum haala ma joni mi ari mi mbiɗa jigui sohla mi haalnima wima a mi yiiɗa hay gortina anne mbiya Salma min de mi haalnima ko mi yiiɗa hay gortina yimɓe tini an kay nde kalanmami nderen an waɗi feere ha Salma tini andu kay yimɓe fof tiniɗi saabu neɗɗo min sikki so neɗɗo noddima haalnima secret muɗum ko wawi wonde foof hay son mbarodiri hono son ƴakkodiri an andu a hokkinomo konngol ma kono a yiyata hande yimɓe ɓe gona sehilaɓe ɓe mbadda seeɗa ko andunom ko andunanimo fofo haala joni so haali tan wiire ko sehil ko de kamɓe jadanno ko gonga haali taw Allah andi ko haali ko hayso woni gonga nen hen ko ɓuuri hen hewde ko ɓeydu ɗum wala yaƴƴettoya neɗɗo gonɗo e TikTok en yoɓa ɗum sosanma tan ko boni haalanma fof gaccu ɗum des fois sa wonta gonga kono an ene hulɓini dal en tout cas TikTok min kam berende wallahi min so wonino min mbeɗa doganno ɗum TikTok uddere sabu walla waɗe limité holto mbawɗa haadde ene waɗe sabu ene waɗi yimɓe hen liggoro wona kono waɗe tan gandanɗa hoɗum ko ɗo neɗɗo wawi haadde waɗi comme no TikTok waɗirta interdit saɗa waɗa live a ara jogade ko waɗi danger comme laabi cigarette ɗiɗon affaire uji foof ala ɓe mbaɗa hen goɗɗum kadi ala droit hadi haalde ɗemgal ngal mbawɗa haalde fof sa haali taw kuppere sabu hande enen ƴewta TikTok hande o ƴettoje gonɗe hen nde haallaji bonɗi woɓe kalata hen ɗi yimɓe bonɓe goni hen tan ene bonna suhaɓe mbaɗa ɗum influence ɗi gandanɗa ko kadi mawɓe hellifaɓe kadi nene TikTok babiraɓe gandanɗa ko babiraɓe poti yaade jogo course mum ne jaaha juma keeɓa e live ay suhaɓe en ƴettodire ƴettoje bonɗe ɓe miijayi ko maayoɓe miijayi janggo neɗɗo kala ko mbaɗa wadde cuulel mbaɗa wawi wiide aɗa wawi waɗi jeunesse muɗum haali hen ko boni yaha ha moment goto change wonta mawɗo change mais mawɗo kellifaɗo ala kelɗo fandu eyyi an ya heeɓe TikTok suhaɓe kellifaɗo ko kelɗo fandu kala vidéo mo jiiɗa bonɗo gartira e nder live aɗa haala ɗum aɗa waɗa ɗum débat suhaɓe togos ɓen ƴettoma hen ɗum ɗum kadi ɗum min mbiyam ɗum ko ɗon Allah ko fawman wallahi manque de wiyetedi ala fulla e hoore ma waɓe noon ɓeɗe woto yi waɓe noon ɓe jomum meɗa joɗa 1 minute ha miiji ko maayo miijaki miijaki sikata ko ma hen a waɗa gurdam ma suwaɓe gara kadi mbiyata wadde mum gurdam wona yewade addantuma ko neɗɗo sikki arata ko wallahi ko ari ha yetti a annata sa aduna no wawi jeydemo noon aduna jeyma kala ko mbaɗɗa fof mbiya ko mbiɗa tot fof mbiya heeli ko mbaɗɗa fof keɓa cikka ko aduna o an tan Allah wonani ɗo hen kona juumi wallahi un jour viendra ma wowi ngoɗo ha heewa mbatta e wongo soni ko suwaɓeɓe Allah oppani nenenowo ɗumen par goore wallahi aduna o gasi baro gasi hala jode bako jerde fada yimɓe ɓe ene foti miijade ɓe miijaki janggo e jaam an a finat tan a wondata haydara hoorema muusa tan lelɗa tan jeeda aɗa wawi ni ɓennorde hen kadi aɗa ɓuuri bonde ñin foof Allah holla men hoore mum woni kañum woni hol yon minen ɓurɗen wadde engagé karimu kay ne foti ganduɗa gonɗo Allah de enen ara beele hankina tan wallahi ne gandi Allah no woodi e beele hankina tan e beele en jiɗi wadde ko boni tan e mbaɗa ko boni kadi wallahi enen gandi carrément Dieu existe ene ɓuuri andude ɗum ene ɓuuri andude e majjani kono tout le temps rek bonɗo ko bonɗo tan ay neɗɗo bonɗo o mayen ko bonɗo wallahi hay jour mayde makko andan kaari ko bonɗo par ce que Allah hollama misaluji makko hay so maayi andan carrément o ko neɗɗo bonɗo wonno mi joni kadi arande yimɓe mbawa haalde hunde fof funde fof e mbawa haaldude ɗum sabu ɓe mbima ko heewe nagge o ko tedde nagge o wan hejje e barmi o comme an neɗɗo comme oɗo jeune gonɗo ɗo joni TikTok mi andi TikTok kalami de min debalo jimi TikTok o welani kam wallahi hen kalami an neɗɗo ka juulɗo ɓi juulɗo seeramɓe e waliyaɓe nanɗo ndewiɗo hay goto nanani wiya tawi mayɗo ne jooɗi itti mayɗo wurtini mayɗo jolfo ma pare mi haaldema jolfo tin pare mi haaldema ko faami hor haala mi haalamo min ham parlo joni neɗɗo maaya mbiya gaddane ham mayɗo so mayde mi wurtinamo comment an famille ma woodi hol mayɗa a wawa wurtinde ɗum ko sami ko ɗum woni continue après mayma a faami
ana miijay a miijay ko Allah warata ko Allah wurnat neɗɗo Allah warrata neɗɗo seeramɓe ɓe keɓa ɗum waliyaɓe ɓe keɓa ɗum an hanki almudo oɗon amenda ko almudo an jannguɗo hay jangge ma yettay ha an mbiya aɗa wurtina mayɓe an ɓeɗo jarani haalde haala ma ɓeɗo ko buzz tan woni ala wona buzz ay min ko waynani min mbiyami etaw heɗa reke ay ɗum ɗo ko waynani ay min mbi hunde ay ko sa acci hunde ko so ɓoy jeega saɗa waɗandani e huuɗo ko royata ko so anda fof to haɗata ay ko waynani kamɓe etaw kamɓe foti ummade hen comme hande ɓe mbaɗi kal ƴettiɗo ɓe garan ɗum ko ɗiɗo haalaji bonde ɓe ponno kal kalɗo ɗo ko wawana en ay konkante waɗi ɗo ɓennide heeɓi buzz ɓenni goɗɗo kadi arti joni wini ene wurtinamaɓe min gaddete min gadda mayɗo wima wurtin sa wurtinani an ɓurat mayɗo ɓurat hettude ma jaam saabu mamin mbaɗe torturé ha tampa gaynam min mbaddoye ma prison wonɓe wonta yaltu avi ya wat toon tawol ko ganal jigiɗa waɗa feere jalta toon ko ɗum tan xam nga jaari wax na léegi pulaara pour camion nga xamante ne ma wax na da nga mën a dundal mag dee yow da nga mën a fen trop su fekkee da nga mën a ma dundal ma dee yow mii ma wax da nga war a am kon doo toog si réseaux sociaux bi di wax da ngay wax da nga war a toog ma kër yow loo wax ma ñëw soo bëggee ay milliards ma ñëw yow bës ka sama bëgg da ngaa bëgg nit abonné yow rek nga am xaalis bari nga naan da ngaa mën a dundal ma gaañu yow da ngaa mën dara yow mënoo tus doo dara fekkee tamit da ngaa mën dundal ma gaañu doo nekk si réseau bi di wax da nga war toog ma kër yow papa yow ba gaaña nga dundal moom yaay yow nga dundal moom rak yow mag yow ñëpp ma dundal moom da ngaa mën dara yow maam yow sax dee na ma yàgg sa maam ma dee ma yàgg sa maam ma dee mamati maam yow sax gaañu na ma yàgg lu tax indi woo sa maam yow teg ko fii mu ñëwaat comme non comme nga yow da ngaa weddi yàlla yow da ngaa weddi yàlla de calme-toi te yow da nga xam bopp yow de dina xam bopp yow nga xam sa bopp yow bu baax doy na balaa ngay saaga yoni noon sapulla wiiɗaɗo jolle bandiraɓe ko oɗo wi ko tan ay neɗɗo mi laayima woni haalulaji ko bolle puyɗe on poɗa heɗade ɗum ni wiide yen adanam neɗɗo mbaɗa wurtina neɗɗo i wona legal mabɓe ala cimetiére o ya wurtina ma wonɓe wonɓe legal mabɓe wonande jogui cimetiére wawno ndeysan somo wawno wurtinoyɗe wonnoɓe toon ɓe foof somo wawno wurtinoydem ndeysan baba mo e tana mo e frère mo kana nden mi andal holko n'importe quoi ko wawi yo dafa yeddi yàlla ko wawi yàlla ma def kana mo yo deeder may doon allah ɗum waɗi ko wadde weddi allah ni an allah fewno fewɗuma gayno itta mbiya wonaka waw on yiɗi ko hokkede buzz si teftoɗe buzz on wona haydara sona o fiya haw darto koyngal goral o anda buzz moƴƴani wallahi taw andi kala hemnoɓe ɗo buzz to cakkiri siwdu jammi borom wallahi allah way wallahi ɗum tamam jeex ɓayre wona jam neɗɗo de mataw kay ko wiyete ko tan ko alay sago rek des fois ɗum ɗo noon wonno émission men hannde mboɗa anndi jiiɓima seeɗa yurminima kadi yimɓe kaali hen tan yiyande munen o wirte ni Allah yurmo yaafo arima gaaji amin ya rabbi kadi yimɓe mbatta hakkilo e koyeji munen ganda aduna o gasi ha pari woni gueɗe jarani yimɓe ɓe yo gartir hakkillaji e koye munen aduna hay goto anda ko jolfo wiyata ko demal ma ñawla donc gartiren hakkillaji men kadi hakkude yimɓe e yimɓe yo yot tan masla aduna gasi ha pari si salma woynodire e yimɓe ɓe bandiraɓe ko noon tan yimɓe laaɓandira diide koye men ballodiren dangodiren aduna koko gasi ha laaɓi ha wi cer hay goto anda ko janggo e ganda ko joni hay goto anna hoore dal ina foti yodde dal jonnen ha yooɗa guiɗo jomum suwa maayi gacca jomum maayi mbiyaɗa yonna trop tard ewa ko noon tan caggal ettude Allah ino laa ɗum salminde nene e baba aussi kala ko moƴƴo tan ko subhanahu wa taala ko bonɗo fof ko minen onon jarra onon jaafo wassalam jarama a dimanche en tout cas min mbiyam yen tinodire e koye men gandodiren kadi muñodiren laaɓodiren reedu comme hanki ndeysan ko abouba o wi horege abouba woni gonɗo tiktok to daɓɓel ngel hanki min dawa holko naati neɗɗo goto en toñam o wi min neɗɗo wawa toñjimi hannde aduna ko musatami o wi mi wiyama saseji ndiyam mi wiyama ko ala ko wiya kono ɗum ɗon yimɓe yo mbattin hakkillaji neɗɗo kadi won no Allah windir ɗum ni ko noon tan o yara inchallah kala no neɗɗo wadde saabu a wiyanimo de mbiɗa ko Allah saabu Allah tagi mo kanko tagani hoore mum so woni ko neɗɗo taganno hoore muɗum wallahi fewnata ha feewa kono yen gaccu haallaji bondi ɗi en gaccu ustude yimɓe nder yimɓe gannen kadi ko nayi o maremmo ma naw enen so woni hanki ko kanko
janngon wawi wonde min wawi wonde goɗɗo kono yo yoddal kadi neɗɗo sat kala ka settanoma ko ganduɗa kala ka ganduɗa a anda e mo haydara mbaɗa préféré deƴƴa ɓuuri saabu Allah ne yiiɗi mbaɗɗo mandu mbaɗen mandu dal mbaɗen ne focus e gurdam meɗen ɓuuri saabu mo fof holko tali ɗum ko ɗum wonno émission meɗen hannde on jarama ha dimanche prochaine inchallah eyyi kay a jarama Salma a jarama Diary donc à dimanche prochain inchallah so hawre welede Allah inchallah on jarama